Jangu windu ɗemgal hay so wona kangal yoɗani keeda caggal. Jangu jingungal ɓesngu haalnungal e haala jillungal. Gootal galɗungal himmu ruttu teddungal. Limɗe wona teeldungal adaaki wona lombingal. Hay arab ɓurnangal townangal alɗiraani no ngal. Jaaruɗo ngal e gandal daña leerano ngal wona ɗaɗi ƴiiƴam tew ko ƴiyal. Faarnorongal nyaantorongal ko moftungal kelme keewal. Jooɗngal pine e nyarungal e faayidaaji daari maggal. Belɗi jimɗi maggol leecol kellol ndimaagu yaada e tongol ƴaake ɓireɗam e ketungol pooye dabbunde saanga ɓuuɓol dabi winda welna lengol. Alluwal jimol belgol jangooɓe pengta konngol jaabowol waaju lengol. Ngurdam maama tindol hande tele heɓti konngol enɗam seeki nyuutol. Yeru ngol ko deenorol nafingol ko dental yoɗni den ko kawral ko kamti dental. Jangu windu ɗemgal hayso wona kangal yoɗani keeda caggal. Lewru leñol tuure bela leñol gunas bela leñol fedde ɓame on dañi teddungal e yeeso mon.